Bandiraɓe jam wiyete mon, eɗen jiiɗi hollide ɗo ene holno tappirde Pulaar afrete e nder machine baɗɗo Windows. Ko edi fof so ɗon jogii internet on jahat gawtoɗon tappirde nde. Min jogimi ɗo ko wangorde Google Chrome, ɗum no mi dobo e mayre. So nde udditima mi yaha dow to mi winda toon ñiɓirde pulaar.org ɗo tawatmi tappirde nde ɗo ñoƴƴa. Aywa pulaar.org udditima, so en ƴeewi cuɓirgol gongol dow ngol woni menu gonɗo dow o, bange mum nano ga suɓɓudu dow bange nano on jiini winda tappirde Pulaar. Mi dobo hen gotol. So mi dobbima hen gotol ko ngoɗo hello arata ko ɗo tappirde nde woni. Mi tello mi faya less, on jiiɗo tappirde nan ɗo henne e bindol bodewol woni clavier. Mi dobo hen ngam awtade tappirde nde. Ewa joni noon so tawi ko Google Chrome ene gasa o uddirana on fallantere wande ni henne ngam namnade on holɗo jiɗɗon joƴƴinde tappirde gawriɗon nde. Min ngam newnude golle ɗe woto tappirde majjirde e nder machine mi waɗa ɗum e dow bureau he, inde nde mi woppiri ɗum noon tappirde.zip mi waɗa enregistré. Walla noon so tawi ala ko mbaylunoɗon e no feere de monde ardini, ene wayno so dobima yo e ɗo tappirde nde ɗo henne ene wayno o joƴƴinta tappirde nde ko bange nano ga henne, less bange nano ga o joƴƴinta ɗum noon on garat tan e cegenel gongel ɗo ngel mbaɗon affiché dans le dossier. So mbaɗi affiché dans le dossier on jii tappirde nde e nden ɗo henne. Konde tiɗɗande noon e ndeni konde tiɗɗande non ngam tiɗɗidde nde mi dobo e mayre laabi ɗiɗi. So mi dobima mayre laabi ɗiɗi ko fallantere wande ni hen uddito, mi dobo e mum ngam uddide ɗum. So mi uddiri oɗo dossier ene wayno filde wotere nanɗon wiye setup.exe koye muɗum dobotomi laabi ɗiɗi sibu ko kayre afata tappirde nde e machine he. Nde ɗo filde setup.exe mi dobo e mayre laabi ɗiɗi. Ewa mi dobima mayre mi fada. Non mbason heppude hen sahaji ne yawa hen sahaji ne leela. On jii ko nde ɗo fallantere ara ne waɗa hen installation complète. Joni noon mbaɗon close uddon. Ene wayno gasi. Ɗum noon ngam yidde holkisade so tawi ko mbaɗɗen ko ene moƴƴi mi uddita ɗo programme Word woni programme bindirteɗo o ngam holkisade ɗum sifori. Ewa ngam ha jiyon no moƴƴi ko mbaɗatmi ko mi ɓeyda mawniki alkule ɗe. Ene wayno mi tappa ɗo Q, on jii ko Q yalti. So mi tappi V ko V yaltata. So mi tappi Z ko Z yaltata. So mi tappi X ko X yaltata. So mi tappi ɗo tengade ƴulde nan ga ene waɗi tengade toɓɓon ɗiɗon, on jii ko tengade ɗe jaltata. So jii ko wayni tan firti gonɗon koye tappirde faraysi. Ɗum noon non joni mi yaha mi fara e tappirde Pulaar nde, on jii ni less ɗo ene waɗi FR ɗo less ga. Joni noon so mi yiɗi arde e tappirde Pulaar nde mbatte haqqille e tappirde kufɗon nde bange nano. Ko seɓɓiti bange nano ga ko on jii ɗo touche ne waɗi contrôle goɗɗo ne fawi dow mum ene waɗa shift walla alt. Ñoƴƴi ɗon di lawol gotol. Peɗel ɗi tan mbatton ñoƴƴi ɗon lawol gotol goppon. Ene wayno joni mi waɗa noon mi ñoƴƴida ɗe kanji ɗiɗi lawol gotol mi goppa. Q on jii ko ngaha ari, V on jii ko ɓeha ari, Z on jii ko ɗeha ari, X on jii ko ƴeha ari, tengade nde on jii ko ñiha ari. Firti ɗo joni mi naati e tappirde Pulaar hankadi ko Pulaar wonɗo hen. So mi yiɗi kadi farde faraysi mi ñoƴƴidat contrôle o e alt o lawol gotol mi woppa. On jii so mi tappi Q ko Q artata. So mi yiɗi artude e Pulaar he kadi ko noon tan mbaɗata mi ñoƴƴida ƴulde contrôle e alt ɗe e lawol gotol mi woppa. On jii so mi tappi Q ko ngaha artata. Ko heddi ko ko wasiya. Wasiya o ko son gayni puɗɗima tappude taƴere puɗɗon tappude nde cuɓoɗon ɗum jahon kutoroɗon police arial Unicode o, arial Unicode MS walla Lucida Sans Code UMS. Waɗi noon ko ɗeɗo alkule ɗiɗi ene newi heɓde sibu ɗe gardata koye programme Microsoft Office. So tawi oɗon jogii Microsoft Office tan ne hasi tawa alkule ɗe ene gardi hen. Ɗum noon noon ko hunde ɓadinde. Sohlani ko ɗon gawto yo alkule goɗɗe ko ɗeɗo ɓuri wawde wadde kam bindirti e baali e borti ɗum firti tawa
ndendinani police aji ɗi jiida edda non bandiraɓe ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko jinnumi ko lidde